on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam en gari nande yewtere meɗen banggal bolgal Sourou Baba no mbiruɗen ni ndeɗo yewtere bolgal Sourou Baba ana haala e dow kabaruji leydi meɗen ndi e leñol meɗen ngol ko haalte ko fuu e ley bolgal Sourou Baba haalete ko haalete e leñol ngol e leydi ndi e ley bolgal Sourou Baba kaleten bolgal Sourou Baba ana haala banggal mbirkiji meɗen golleji meɗen e gondal meɗen hakkude meɗen e hoddiɓe meɗen e kala ko latto ala haali leydi ndi kañum e leñol ngol fuu ana haala e ley bolgal Sourou Baba e dow majjum e bolgal Sourou Baba ana silmina yimɓeje meɗen dunke en faamu leydi ndi kañum e leñol ngol woni hono lannodirteɓe e ley ndeɗo yewtere bolgal Sourou Baba eɗen paŋa hen e alhaaliji kewɗi no jandeji meɗen gorri no koɗorɗe meɗen gorri no gondal meɗen hakkude meɗen e hoddiɓe meɗen no gorri fa yettade e alhaali leydi meɗen ndi du no worri hande noon en paŋa e banggal toɓɓere kabaruji koɓe mbiyata média radio ngaji e télévision ji fa yettade ande kese goduɗe hande ɗe fuu eɗen dokka kabaruji jemma e ñalawma ana hokkire e ɗengal meɗen fulfulde ngal ana hokkire e ɗenɗe goɗɗe kese le leydi ndi kañum e caggal leydi ndi fuu yimɓeɓe fuu ana keɗo kabaruji hono kabaruji ɗi gorri hande hertidade du no leydi meɗen ndi worri hande ni hono kanɗen hettidirade kabaruji ɗi eɗen jogani en nafa eɗen jogani leydi ndi nafa seɗen jogui nafa est ce que torra ana hen ɗum fuu en gara haaloyde ɗum hande e ley yewtere meɗen bolgal Sourou Baba ay ɗum ne bandiraɓe e tedduɓe tawaɓe e ƴeewoɓe Pinal TV oɗon calmina sanne oɗon jetta ka andi nin ɗo wiide ndeɗo yewtere ende wallodiri e kanko Kola Diarra mo saya joɗaniɗo en dabannani Bamako ɗo jeeyowo banggal téléphone ji kanko woni ballowo ndeɗo yewtere kanko ɓami yewtere nde sa ana walla ɗum jemma e ñalawma yalla yewtere nde ende wawa tabitinde en cilmini ɗo koɗo meɗen hande koɗo meɗen tedduɗo mo anduɗen no sanne anduɗo en sanne andanɗo leñol ngol kañum e leydi ndi du sanne dunke du nantingol kabaruji omo andani ɗum fa sanne kanko cilmininɗen ɗo sanne hande e no mbiruɗen ni kanko cilmininɗen ɗo hande e sakike meɗen biyeteɗo Idrissa Sidibé joɗaniɗo en du gollanowo en ley suudu radio télévision renouveau na hono hen Idrissa salde ɓuuri bisimilla maɗa Idrissa Sidibé inchallah mi salminima mi salmini kala ƴeewo Pinal Télé le Mali e caggal Mali kañ e keɗitoɗe kettintoɓe ɗum mi salmini ɗum no wirɗa ni bolgal Sourou Baba so e naati le bolgal ana hani tawede salminan sanne ɗum woni mawɓe leñol ngol kañ e Mody Baɓe kañ e Amiri en vraiment ɓe tawa teɓe wondi e leydi ni kañ koɓe wondi fou mi wiyan ɗon salamu aleykum e me inchallahu teddi kan mi weeli kan ɗum no haalurɗa ni wi an jokka yewtere no to fuɗɗi e ñaago toon Allah hokka en ɗum woni haalaji waddata moƴƴere kañ e ko waddata no jam warita kañ e ko waddata ɗum no deƴƴere warita le leydi ndi fammini ko sanne Idrissa Sidibé aya on pamide sakiraɓe Idrissa Sidibé mo mbiɗen o yoga e meɗen noon nenno ɓi leydi ndi o ɓi pullo du ɗeɗɗe tuta kaɗan a yojati sa wi ɓi pullo a tawi ɗeɗɗe tuta kaɗan ɗum du yoga e inchallah ɗum dane herdidi non noon sikke wala eɗen andimo sanne omo andi en sanne omo darani leñol ngol ɗum hunde fuu ko latto ko o wawi fuu omo waɗana leñol ngol min mbiɗa andi ɗum yimɓe hewɓe du ana andi ɗum e nen noon sikke wala omo joɗani en ley suudu radio télé no mbiruɗen ni renouveau toon woni hono to o woni nen noon du sikke wala omo hokka toon kabaruji no mbiruɗen ni hande banggal kabaruji woni ko noddirɗen nama ɗo saabi omo andani ɗum ko ɓuuri curkinne lattake e kammu e Idrissa Sidibé nam a nantinowo kabaruji noon a fuɗɗi ɗum duuɓi e kitale jaati aɗa nana ɗenɗe kewɗe kaleteɗe leydi meɗen sande ɗum nen noon sikke wala a dunke banggal nantilgol kabaruji eyyo e landugal fof arandegal min kasindini landadema kabaruji koɓe mbiyata média ko journal en hokkude kabaruji goɗɗi ko nandi muɗum fof sa rentini ɗum hoɗum fof kabaru tawete ko nafata leñol na leydi aya mobbo ɓuuri no wiirɗa a woni mobbo ayi non hante a woni mobbo saabu no laatiri fou rande ade tubakor nde ɓe haala yiyaɗo fof messi donc mobbo vraiment a mobbo ɗam tabte tawɗe ɗo te tawnirɗe ɗo hannde an wonko moins peut être nanguetema mobbo a faami donc no haalurɗa ni ana han tawede jama o anta ko woni kabaru jonnon ko wirɗa ni média en par ce que organe de presse en antun
kabaruji ɗum a tawan information anton kañ elle kanu donc kabaruji laabi ɗi hokkitirte go'o toon fuu so a nani kabaru e paamal ɗam mi kañ e tewtugol ɗam neɗɗo yaata to wala kabaru jama paamnurta so wala kabaru jama faam hokkunurta hakkillobbe so wala kabaru donc ɗum wonko jo goɗɗo ana wiya heɓgol kabaru na wasagol ñamdu ana ɓuri wasa kabaru kabaru yo wajibi sabu aɗa andi jomiraɗo e bawɗo muɗo o waddi woni ɓikkoyel aadara ma jonno famnura a tawan kabaru to darde mum ana mawni hen sanne ɗengal ɗum kabaru fuu no hokkitirte kabaruji haaliteɗi haale fa nana ƴuwa hunko yetto nowru ko wiyete ujo ko anton kabaruji so e haale yi'e nane audiovisuel ana toon kabaruji ko entité peut-être winde jangge paame ɗum ɗum ana toon no wiirɗa surtout e fuɗɗode haalde haala ka aɗa andi hannde leydi men ndi kabaruji no hokkitirte ana heewi kabaruji no laabi mum ndun ana heewi donc ko hannuma o fuɗɗode nde neɗɗa ko yaata so wala kabaru jonnon a tawan le société o ɗum goɓɓe an toon jande mum tewtugol mum kañ ka wala fuu ko gollata sana tewta kabaru no haani hokkirede kañ e no wakkati o hokketede kañ e kabaruji ɗum nafowo jonnon ɗum ko tiiɗallam mum andinde leydi men hannde avec le smartphone donc adna o no yawirde hannde moyen ngaji heewɗi nanto joka e kannuŋaji a tawa ko heewi naati e gollal ngal tawa anda ko wiyete beyabamu o hoɗum hanɗa wadde hoɗum hanɗa hokkude kabaru hono hani hokkirede ɗum fu anton a faami par ce que ummigi beete peut être en salmoniri ɗum peut être ça c'est ɗum kabaruji ordinaire jonnon ɗum laato gollal no ngal hani waɗirede no nafa société heɓa nafa hen jokay jama o no heɓirta nafa e kañ e en hokko o ɗum tawa a waɗana waddane goɗɗo fuu bane haalde tiiɗalla donc ɗum wonko tiiɗallaji ma antu hannde o to heewi naati kon saba gollal ngal tawa tewtay ko haani waɗeɗe ko andal ɗum jonnon neɗɗo no wawi laatade hokko kabaru lobbo tawa janggay waajibi ko wiyete journalisme ɗum ana heewi sanne a faami wawi laatade un très bon journaliste sans pourtant vraiment être produit des écoles de journalisme donc ɗum ana heewi koɓe hokkata ko a tawan défaut fuu wala jokay a tawa ko ñanki fuu wala hen donc vraiment ko wawde hadde to na landama arandere nga yella ko woni kabaru kabaru ana heewi calɗe kabaru yo ƴuwan na bana halte to hunko wara e noppi kabaru ɗum ana wawi nadde kabaru ba yiyeteɗo naneteɗo ko wiyete audiovisuel kabaru ɗum ana wawi laatade ko windete donc comme wiyan presse écrite donc ɗum fuu ana wawi jatede kabaru donno laabi bana haate hokkitirɗe ɗum anton ça peut être ɗum woni organe de média en radio en téléji en journaux en kañ e ko wiyete bane haalde hannde ko wiɗa ni technologie no yehiri ni whatsapp uji en kay facebook en ɗum e yeru mum an wawi nanguede no jati bane haalde calɗe hokkurgol kabaru wallahi famini ko tan Idrissa Sidibé e joni en paami jaati kabaru kana heewi calɗi fay sa immike a fini beetay a yeehi to sakkike maɗa a wimani kori jam waali a martoyi kabaru makko ana way hono a tewtoyɗo kabaru makko hono o waldi ɗum fu ana jeeya e kabaru ka enen jaati hannde ɗo cuppiɗen e muɗum ɗo yo banggal journaux ji bindeteɗi e kaaleteɗi e dow radio kaaleteɗi e téléji kaaleteɗi e dow ande kese goduɗe hannde ɗe e dow lawol internet ngol dow ɗin ɗon woni hono jaati ɗi kuccuɗen e muɗum e leydi meɗen ndi hannde leydi noon gondi e dow farrati endi e baasi duuɓe kitale haaloɓe kabaruji ana keewi haaldoɓe no moƴƴiri ana heewi haaldoɓe no moƴƴiri kasendo ana heewi saabu mbiyata fay goto ka bonɗo homo fe hakkille mum o haalta ka hono jaati nantinowo kabaruji hani wurrude an jaati dokkowo kabaru
so tawama e radio tawama télé tawama bindowo noon so tawama dow lawol internet hono jaati jomum hani tawrede no jomum han tawrede buuri no wi'irɗa ni ana han tawede tohon a neɗɗo hoolaɗo a tawi an han tawede neɗɗo ɗum au moins c'est à dire mo wala jokka waɗɗo consoba min tewtiran peut être min jogui heɓɓi kabaru goɗɗo joni peut être na min nani e consoba e rumeur goɗɗo no kay kabaruji goɗɗi ko mi wala fondement mum wala taƴƴeral wala ko wala taƴƴeral mum aɗa yiiɗi bane haalde waɗde consoba joomum santaji donc ɗum so laati le ɗum tan a yalta e hokkugol kabaru no hokko kabaru han laatade tofon wajibi sana tawa aɗa tewta hoolare ɓe haaltinataɓe naɓe windintaɓe naɓe namtinta kabaru ma ɗum hoolare nde wajibi tofon ɓe antaga soni an buuri nanira sikke fo wala hen yaso wala hen ɗum gonga donc no haalurɗani hande e dow talki leydi ndi jaati a wiyan nanga jokka illa e 91 jokka hitande ne laamu Moussa Boɓɓi warde joni ana tonga e talki ɗi jokka régime démocrate o goto fou na ɗum naatike jokka sababu ana hokka bana haalde yamre e goto fou hokka kabaru e ley sariyaji joni noon ɗin sariyaji hannde est ce que ɗin fou ana jokka je crois que tiiɗala mawɗo ana hen on jaabi mo an tiiɗi peut être haali ohon donc e ley régime démocratique o no hannurma ni e radio ngaji téléji e journaux ji fa warde ko wari joni ko wiyete ɗum woni nouvelle technologie entrirte WhatsApp e Facebook ande kese ɗe kulliɗi hande lafi jokka ko wiyete teddunde sariyaji wonko waddata ko heewi hen laf teddude sariyaji woni huuɗo so aɗa wara uddude radio ma joni so aɗa wara uddude télé ma joni so aɗa wara joƴƴude journal ma joni a tawan ko hani waɗede ko enquête ji hewɗi ana hanno waɗede no sariya yiɗiri ɗin tiiɗalla mawɗo anna e mum a tawan leydi ndi ko hani wadde ko waɗata fa yetto to hani yettade to jama hanɓe ɓantede hen ɗum ana han tawede yimɓeji joguiɓe ande mum wawɓe golle mum gollal mum ɗo hani waɗirede ana andi sariyaji mum ana waɗa no gollal ngal wajibindi e muɗum a faami so a uddita radio ma joni radio ngaji si dammamaji wonde leydi ndi e andal ɗam radio ana wawi latade radio communautaire dokka commune won anni ɗo on yiiɗi heɓde radio yella no hokkir toon kabaruji commune moɗon radio associative uji an toon jokka on joyni balleji moɗon oɗo yiiɗi joɗde au moins radio yalla naato jokka ko yiriwirta vraiment leñol mon na suudu baba mon na nokkuti joɗuma radio ji ɗum an wiye radio commercial aya miɗa yiiɗi joƴinde radio fami jaguiro ɗum fami heɓa hen heɓa tino hen e nafa mum e tewtugol ɗum ɗum antu bon radio confessionnel en anto ana wiye jokka radio donc a joƴini ɗum peut être a hoorejo diina goɗɗo ana wawi tawede diina Mouhammad ana wawi tawede Nabila Issa en ɗi e yurmum ɓe joƴanan fa ɓe waajo fa ɓe hokka kabaruji a faami donc ɗum woni catégorie radio ngaji woni le leydi ndi sana ɗum e andal ɗam mi hooleke yalla so a wii bon min wara miɗo jogui parti ɗam mi wara mi doyna radio no ɗum inde parti ɗam mi hoola yalla radio an hokke e dow ɗum nan ay min mi leñol ngol ɗo tan radio ɗan joƴin toon mi haalta haal goɗɗo nan mi wara mi joƴna dow leñol ɗan donc ɗum an mi haala yalla heɓa kabaru jonno ana wawi heɓde radio jokka fina tawa leñol ma aɗa yiiɗi ande wurtinde fina tawanede yiye aɗa wawi hokkude aɗa wawi hedde radio e dow tawi aɗa hokka en kabaru aɗa hokka kabaru jonno soni a joƴini a radio na so a joƴini télé na consoba a muƴini beddo so a muƴini beddo ƴuyɗo fa yeehi seguna mutti aɗa andi muyɗo fo doggal dow donc ɗum han laatade jokka hokkugol kabaruji cuuɗi hokkirɗi kay e organique ji hokkirɗi ko joƴnoto ko joɗto e dow mum an han tawa so joƴɗi kadi niwre woni neɗɗo te joƴɗiɗo donc ana wadda au moins peut être lumière ko wiyete jokka ñayri a faami donc
e dow hakkillaji ɗi wonko leydi ndi waɗi golle ono jonno hande hakkillaji ana woodi sariyaji ana woodi jonno golloɓe mum a tawan ɗum wonko tiiɗalla anna e muɗum so mi tiiɗalla hen a wii joni wiɗa neɗɗo mo joguiɗo hakkille bonɗo wala certes ɗum gonga jonno aɗa andi goto fof hande whatsapp uji en kañ e facebook en kañ e tuccere en ko wari ko ɗum ɗum naatiki consoba entreprise par ce que yimɓe fof ana kala ley fof ana haala hen yeeyi mum maintenant ɗum ɗum tiiɗalla tawami e fuɗɗorde a tawa leydi ndi wala no texte ji jokka sariyaji ko waɗi ɗum no encadré jonno mbiɗa andi ley ɗi duuɓi ɓettiɗe consoba 2019 en ɗum waɗi ɓe waɗi loi cybercriminalité donc vraiment ɗum occasion hande ɗum woni suudu babar nu hande ɗum woni sukaɓeɓe koɓe haalta e haalaji jokka ley whatsapp uji ŋaaji jaati saria ana wawi nangde saria ana hen hay ɓe wawi heɓde en tiiɗ Allah sanne kuuji hewɗi ana waɗano hade 2019 tawi saria mo ɓantaka jonno hande ana han tawere goɗɗo a tawan whatsapp uji mo natike vraiment sous forme d'officiel donc ɓe wawi hokkude kabaru ma heeɓa yimɓeji ujunaji fou ana heɓɓire hen jonno ɓe anta ko gasata aran ko peut être sariyaji mo wala toon sariyaji mo anto hande donc ana han o yo wakkati na o yo occasion vraiment hanni saabu aɗa andi enen leñol mengol whatsapp uji ana yiɗa hen sanne fa sanne whatsapp uji ana yiɗa hen groupe uji hewɗi an toon ana yiɗa hen sanne min gara vraiment no fanɗi ko waw jantude e mo jonno mi yii mi nangui jati mi tewti bana haalde no famiram ɗum mi andi ko heewi ana gollira ɗum jonno ɓe tinno soɓe gollat ɗum fou ɗum naato gollal nafangal suudu baba kañ e gollal nafangal leñol maintenant tiiɗalla ko landiɗa yalla hono hokko kabaru han laatade hunde fuu ko sikke woni e muɗum so a heeɓi an hokko kabaru an hokko kabaru hunde fuu ko sikke woni e mum ko a heeɓe taƴƴara e mum feeɗi soni min nani joni peut être kabaru ko yaata doggata duma an a hoorejo leydi na hoorejo département ministériel goɗɗo na hoore a directeur mawɗo goɗɗo donc mi nani no wonno nadrumi kabaru ko ƴuwata temundu naatiki lobbere naatiki bonde fou mi hana hokkude on kabaru feyi sana mi tewta no tiiɗiri fou so mi heɓa ma hokko kabaru wonɗo tomato o mi heɓa au moins on ka on wonko andi am wonko andi ko wakkatan ko famami donc so a nani kabaru ƴuuri sahal joni a hana hokkude feyi sana waɗa recoupé c' est à dire tewtaka ko haala ko yella gonga ana henna hoɗum waɗi ɗum hoɗum woni version moɗon donc sa waɗi ɗum joni a tawan ɗi ɗiɗi wonko hanɗa hokkunorde hay soni onon so an du a tewtama heɓaka so a tewtama heɓaka donc miɗo wawi hokkude ko nanmi ko jonno mi haala e hokkugo kabaru o ɗum e ɗum wonko mi nani jonno mi tewti fa mi heɓa mani o ɗum haala mum min keɓaka donc sa waɗi ɗum tan vraiment a golli ko kanɗa golli ko han a gollide a golli ko hokko kabaru a bonne gollude a hokki no han a hokkudurde a waɗi ɗum ko hanɗa waɗde jonno so a nani tan donc a harata pouf surtout e whatsapp e facebook en donc vraiment je crois que souvent soko hande ɗum gonɗen yimɓe ne jiiɗi narrede yo so aɗa yiɗi narrede fou a tawan a tinno toon au moins c'est à dire ko nanɗa arande ko wajibi e maɗa te ɗum indi o natten ƴuy o nera yalla ɗum gonga na ɗum wala gonga so a heeƴi jommum en koɓe haali ko ɗum ɓeydata e ko haɓɗa arande ko hokka so a heɓali jommum en ko heɓɗa arande o so vraiment a waɗi tanti no hanɗa tewtirde fof a tewti a heɓali donc nanɗa ko a hokkan ɗum jonnon haala mi tewti fami nantina ɗum woni koɓe haali ko mi heɓali ɓe yimɓe mani en donc je pense que so a heɓiri so a waɗi noon donc ɗum hunde yaafude jonnon e yii vraiment hande leydi ndi hande a tawan ko heewi watta ɗum heewi watta ɗum ko heewi watta ɗum ɗum waɗi ko heewi vraiment ana waɗa ko hunde ko saria jaɓali kama hande leydi ndi ana jogui tiiɗalla banggal
nantingol kabaru ni est ce que leydi ni jatan jogi tiiɗalla muɗo hannde tiiɗala hande hen saabu no hanmurmani a tawan heeɓe anton laati e gollal ngal e ko hani waɗede hen tawi ɓe andanagal andana ɗum goɓɓe ɗum fey so ana andin ɗum janggi ɗum yii ɗum ana ko ana andi ko hani waɗede mais a tawan batte bane haalde peut être jomum jingo oho jokka batte naata en fa hokke seeɗa en donc vraiment en yii ko heewi heeɓi inde hen heeɓi bane haalde peut être nafa hen mais caggal mum jama o hutikimɓe jama o taƴikimɓe vraiment jama o yii koɓe haalta ko fou ɓe tewtirɓe hokkata kabaru jonno kamɓe kan no ɓe heeɓirta bane haalde koɓe meeɗa tan koɓe mettinte ɗum ɓe tewta donc so a reni leydi ndi hutike ma na so leñol ngol hutike ma na so peut être neɗɗo ko tiiɗi e ɓinguel adre mako neɗɗo huute so kutayi waɗi tan a tawan ko haalɗa fou ana tiiɗi ɗum ante ngol sen fami sanne nantinowo kabaruji ana hani tawede no e jaadirɗo sikki walani mo wona oñiɗo bangge goto sikki walani saabi sa a heedani fedde wotere fou a wawa hokkude kabaru darti a wawa hokkude kabaru donc ɗum ga nato jinguinoɗo peut être chargé de communication na waɗo promotion vraiment goldirare ɗum kay e journalisme walda fifi hande so an adama joni yara o may peut être le département goɗɗo donc hunde fou ko woɗi kay e ko hani andinede ko jinguintaɓe ko ngabbintaɓe dow ɗum a waɗan donc ça c'est le marketing et la communication mais pour le journalisme donc vraiment an ko hande tawade an han tawede hakkudere taweteɗa ɗum joni kadi sen pirtiɗo en fulfulde jammowo fa heɓa jawdi jaati e kaalowo kabaru fa ɓiɓɓe leydi paama walla goto sa hetti banggue goto ko fa naatike jammowo sa naatiki hetti banggue goto tan ɗum woni a naatiki vraiment jammowo a naatiki ɗum peut être naaro peut être ko walda e hokkugol kabaru ka no ɗum tiiɗiri fou an han tawede ne kabaru fey so warti e ko neɗɗo ma na vraiment mo yiɗɗa na ay hoore maɗa andi ko waɗi ko gasali donc an hani waɗde au moins c'est à dire tuba ko impartialité o ɗum wajibi e hokko kabaru une fois que so a yalti ley ɗum tan a tawan a natto au moins peut être jinguinowo goɗɗo donc ɗum wawa ladde natude le journalisme nano ɗo ana heewi leydi men sande ɗum sande e leñol ngol sande bon leñol ngol no hannurmani kañum fari whatsapp en ɓuuri heewde sanne a tawan hooreɓe ɗum hannde peut être goto fuu na peut être hooreɓe directeur na hooreɓe peut être leader politique en leader religieux en goto fuu no tawa jogui moins peut être concevoir cellule de communication mum jonnon ko jammata ɗum ko huncata ɗum dow mais ko tiiɗi hen a tawan e dow jammugol ngol kay e ngabbunde dow jommu ngabbunde jommu dow na laato sababu ɓe haala ɓe ɓe yakkitan goɗɗo ɗum wonko c'est ça qui est vraiment déplorable joni ka ɓe keddoto manode oɗo fa ɓe naata e torro goɗɗo ɓe jenna goɗɗo voilà ɗum wonko hana ɗum hana mais je pense que ɗi wakkati secteur ɗi joni ana hani jama o faama sariyaji ɓantama e dow ɗum neɗɗo fuu mo selay waɗde ɗum je crois que jom ana wawi jaggal ana wawi heɓde tiiɗalla hen ɗum misalaji mo fewi woni ko ɓooye sanne haut conseil islamique kañ e ministére kumaniɗo wone haalde fari dinaji e ɗum ɓe waɗi les talki donc vraiment goto fof tinno ko watta ko gollata ko aɗa wawi haalde ɗum mais pati yekkutu ko goɗɗo watta kañ ko goɗɗo gollata fa naata e lawol goɗɗo jenna ɗum kamɓe aɗa jogui micro tan ni voilà ɗum walla vraiment ɗum wala hunde ay puis buuri ko yiɗum hande ma kulle hewɗe an toon hokko kabaru ko anduɗa kañ ko yiyete fou yiiɗa haalede dañan ko deƴƴiniɗa ko yiyete fou yiiɗa haalede saabu wonko yiyata fey so ɗum gonga soni bone ɗum waddata soni hiite ɗum waddata ɗum hana au moins peut être haalirede fey so aɗa hani haalde ɗum no haaldete taw bone warali taw fitne warali ɗum wonko hanɗa tewde so lawol fammini sanne e joni no mbiruɗen ni en paami jaati hono ko kanko Idrissa Sidibé o haali e dow banggal hokkugol kabaruji e hertindade du no leydi meɗen ni kañum leñol meɗen ngol worrini e aɗa andi kabaru neɗɗo fuddo ko kabaru yo neɗɗo noon kanɗo jertade sanne saabi ɗengal barmere ɗengal ana ɓuuri barmere labɓi nawde
baramere labina goddum ana sawro ka baramere dengal safari mudum newaki hay dum ne den kani wattande no hakkille no birden ni yewtere meden bolgal suudu baba e ndedo yewtere kanko Kola Jara mo saya kanko woni ballo ndedo yewtere kanko omo yeya dabanani Bamako do woni do bitigi makko woni bitigi du jeeyo téléphone woni hono ko woni ton si kala téléphone fu mo kaajada hande do gonɗen do ana heɓe e ley bitigi makko Kola Jara kanko wallata ndeɗo yewtere ɗum ne e bisimilla ƴeewenna e bitigi Kola Jara o jokkinenna hendu e bangal hono yimɓe ɓe landodirɗen ɗum woni bangal ɓe landodirɗen hoɗum woni nafa nantelgol kabaruji ɓe kalani en nafa majjum ƴeewenna ɓe seeɗa nafa média télévision findinde leñol surtout Pinal TV andini fulɓe ko heewi ko andano findini ko heewi hokki nafa ko heewi vraiment minen heɓe mbawi média nafi so fewi ko joni ko dow ko golleten joni ko média waɗi ɗum Pinal TV waɗi ɗum télévision waɗi ɗum mi e fuɗɗude en insémination arande adarne e ley média nammi ɗum an Boori Diallo an Abdoulaye Dikko nammi oɗon kaala ɗum e ley radio fulɓe o nden noddumi o so dokkuɗon kan hakkille mum noon jokkodirmi fa gam mi insémination fa hande mbiɗa wawi wiide Dieu merci alhamdulillah mi heeɓi fa heewi ley insémination hono daabaji métis ngaji ɗi no pompirte ko fa keɓa nayi métis ngaji en sababu Allah sababu média min ka ɗum hokki kan hakkille mum ɗum nammi so gam mi gollirmi no fa hande alhamdulillah mi heeɓi hen barke mi yi nafa mum par exemple min si communication onono jama yimɓeje kalmirte fulɓe ana jippine ana mbaɗe média waɗi ɗum no saabi guila nde kar ngaji ɗi immotode atam ɓe noddi toon yimɓeje mabɓe fulɓe ana ley o kar ɓe gara ɓe jippino ɗum jarali juppali ɓe gara ɓe mbara ɗum on ɗum yeehi banggal torrano média ka no mbirumi ni tan ana nafa ana torra sa yaari to torrotto a yiyan torra sa yaari ko nafa ka yiyan nafa mum ka daren ko nafata ko Allah hokku en ko nafata ko ɗum tan so ɗo tan haaɗi nafa muɗum timmata sabi oɗum hisina yonkiji ɓiɓɓe adama ɓe ley wakkati mo gonɗen e muɗum joni ɗo wonno wakkati leydi ndi fu leydi mboɗeri nafa muɗum min ka meɗa nodda jaati wonande ɓiɓɓe fulɓe leydi ndi fof hono fuu tinno so ronkali fuu kala jemma fuu kala ñalawma fuu kala wakkati fuu tinno ndaara heɗo faama hoɗum woni e leydi ndi kañum e dow celen deƴƴinade so en gaɗama hunde sabi ko heewi fuu en gaɗete kulle de kulle nawɗe deƴƴinoɗen hono fayi hunde wala ko waɗi nenno ɗon du ɓiɓɓe fulɓe ana kani wattande ɗum hakkille sanne kala ko gaɗeɗenno fuu kollen en gaɗama bindenna wawɓe windude eɗen jogui wawɓe windude fa heewi ɓiɓɓe fulɓe wawɓe windude ana keewi e leydi ndi ɓe binda ɓe tippo e internet ngaji ɓe tippo e Facebook ngaji ɓe gaɗa e WhatsApp ngaji e so ɓe wawɓe yaltinde e radio ji e téléji ɓe tinno ɓe jaltina ko gaɗeteɗen ko nde wonno toñangueji ɓurtude ana gaɗe e dow meɗen nono min kam nodda kala leñol meɗen ngol fuu tinnonoɗen daroɗen no ɗum yaara yeeso sabi sa a ƴeewi joni baasi leydi ndi jaati hono baasi hono banggal haala du won ley hen sabi sa aɗa fiya tan a haalata aɗa fiye fuu a heɓata curowo a heɓata du ballowo nenno eɗen kaani kala ko gaɗaɗen fuu tinnoɗen fati deƴƴinoɗen no kaalen won hettintoɓe jogiiɓe faamu muɗum ɓe ana kettindo mais en dardan Allah fa hande ɓe ngala faamu muɗum ɓeydu Allah hokku ɗum en faamu muɗum sabi sa a faami fuu hono no leydi ndi yarata ni enen ɓuri fuu famɗude faamu majju jonno wasata seeɗa seeɗa eɗen jogiiɓe faamu muɗum fayɓe wona jannguɓe wona haala jannguɓe jaati sa ƴeewi wonɓe kuñanayi ɗum hoore fey sabi eɗen jogii jannguɓe jaati ɓe kettindata ko fayi journal fay sa a ndaari fa kollaɓe ɓe keɗo ngal ɗo journal jaati ɓe kuccan ɓe jiiɗa hittandade ɗum fewi yoga jaati wi an kambari basi o ana leydi jaati yiɗa hittandade ɗum hayso basi ana leydi fof ɗum jaati kanɗa hettindade fa keɓa no ballira leñol maɗa nenno jannguɓe jaati wonɓe jiiɗa fay hettinade bon an anduɗo hunde o sa salki hettinade est ce que an aɗa findina mo anda o nenno fa hande nde dardan jannguɓe meɗen ɓe tinno ɓe kettindo ɓe binda ko waɗate e leydi ndi ko yalla ɓiɓɓe fulɓe ana pinana ko waɗate e leydi ndi ko
so en pinanayi ɗum fa hannde en ɓeydan yaade caggal mi sikku so an yeehe caggal ka fuu wonɗo jaaɗen caggal joni sanne duuɓi kambari basiji gonɗi e leydi ndi sabi so basi laati leydi tan wajibi leydi han caggal nen leydi ndi yeehi caggal banggal basi enen fulɓe ɓuri fuudu yaade caggal en jeehi caggal banggal jewdi en jeehi caggal banggal yonkiji en jeehi caggal banggal jande nan fa hannden no gaɗɗen fuu so wona en ballodir yalla nantinirɗe kabaruji ɗe yalla eɗen jaara yeeso yalla enen du eɗen keɓa no pinirenna en garti nokku o caggal en jeewi ɓeeɗo bisimilla Idrissa Sidibé e joni nantilgol kabaruji en kolli wiide ka eɗen jogani leydi ndi nafa eɗen jogani leñol nafa sabu ɓi adama da fini be tay wala fof ko compitiɗa aɗa nandi honno neɗɗo majjuɗo a nandi du hono a jolbuɗo faysa ñaami fa karɗa so tawi e kabar fof a wala anka a heɓay hunde fof ko fini e ley gendi gonɗa ndi a heɓay hunde ko fini e ley leydi maɗa a heɓay hunde ko fini e aduna o anka aɗa nandi honno neɗɗo majjuɗo ay nen sikka wala en paami nafa muɗum o ana woodi torra majjunne ok ɓuuri no mobbo ɓuuri fa joni en waran c'est à dire torra muɗum no haalurɗe ni laafi gollal ngal ha no hani waɗirede ni kañ e gollo mum soni ɓe yoppi laabi c'est à dire sariyaji kañ e gollal ngal no hani waɗirede ɗum wonko wawi waddire torraji joni noon fa joni so a nangui jati c'est à dire haalugol hunde a wala dalilu muɗum a wala taƴirol muɗum kañ waddugol kabaruji ko wawi waddude tiiɗalla kañ e ko wawi waddude fitneji hakkude jama en ɗum wonko wawi nangguere jate consaba ɗum woni tiiɗallaji ko wawi waddude hokkugol kabaru donc fa joni hokkugol kabaru soni a heddikel non laabi ɗi haalirani kañ e sariyaji ɓantaɗi kañ e no hokkugol kabaru hokko kabaru ko hani wadde neɗɗo fuu heddiɗo ley ɗum an hasi Allah tiiɗallaji ko waddata e hokkugol gollal e hokkugol kabaruji le gollal ma an fanɗi sanne sanne nafa mum ɓuri hewde dina ɗum woni ko wawi waddire no konsa tiiɗallah ɗum noon fat tiiɗallah fa joni peut être ɗon ka noddan fa joni jamawo yiɗɓe waɗde gollal ngal golle muɗum ɓe ƴeewa ɓe anta jokka ko woni hakkude communication kañ e journalisme na marketing kañ e journalisme donc aɗa yiɗi hunde vraiment na aɗa jokki manude hunde fa keɓa hunde kañ e laatoɗa hokko kabaruji dartiɗi saabu neɗɗo fof hokko kabaru sodi a heeɓi go'o tofon saɗede to nantunɗa to ƴuuɗa to ɗum ƴuuri to tofon ɗum so a nani ɗum ana wajibindi e maɗa ƴeewa ko haala ko yalla ɗum gonga na ɗum wala gonga donc ɗum wajibi e jommum une fois que a waɗay ɗum tan donc ne bonno ne duyɗa étape on ka tan a tawan hokkugol kabaruji ma ɗum ana wawi waddire tiiɗalla le gollal ma ngal sanne famminike sanne Idrissa Sidibé e hannde ɗo gonɗen nan ɗo no mbiruɗen ni ande kese ɗe ono ko mbiyata vidéo man en hannde annimani keewi nenno o haala ɗo hannde ɓe jaltina o hannde ɓe kaala ɓe jaltina o ɗo janngo ɓe kaala ɓe jaltina o to janngo kañum ɗo haala tama ɗum jaati hannde ɗo leydi meɗen leydi du gonɗi e baasi tama ɗum ɓeydata baasi o eɗen e baasi politique eɗen tiiɗalla politique ana e leydi meɗen ni aywa baasi barodiral o du ana e leydi ndi duuɓe kitale hannde hay ɓennantinoɓe kabaruji do annimani keewi ñande fof a nanan kabaru mo a nanayno a narra e du e ala haaliji ɗi fou tama ɗum ɗo jaati ɓeydata torraji mobbo ɓuuri no haalurɗa ni mi sukku peut être jama o ana jaɓa ko waran peut être dow miilo mo yi'umi golle o hokkoɓe kabaruji eɓe jogui parme e le golle o jonno hooreɓe dun kañ e tewtoɓe ɗum woni darne leydi ndi ɓe e yurmu ndun ɓeɗe tijji ɓe ɓanti ɗum woni duɗe kewɗe ley ko ɓetti joni o ley ko ɓetti joni o ley ɗi duɓɗina ley duuɓi tati joni gooto e meɗe fou yii hen duɗe kewɗe ko ɗum yiɗumi haalde ɗo joni ko hanɗa haalde hande saabu aɗa wonko tewtoɗa ɗo soni a hakkilay e haala ma
atawan jango ɗum nattum consaba ɗum woni obstacle jokka consaba niwre na tiiɗalla goɗɗo sanne ɗum latnete tiiɗalla jangma non wori je crois que ɗum e yii misaliyaji mo fa heewi leyɗi duuɓi ɗiɗi ɗum naatikinno ɗum no wi'urɗani ko wiyete kamɓe hokkoɓe kabaruji à partir de leur téléphone joga smartphone en ɓe kamɓe ɓe huncama no fewi dow diina na ɓura fe organi jooɗiɗi entirade dungo leydi ndi yoɓɓoɓe impôt en yoɓɓoɓe yimɓe mum yoɓɓoɓe bane haalde courant ngaji mum a faami hannde donc ɗum gonga de ɓe yahata yirdata ko fewi kamɓe hooreɓe lefol leydi ndi tiiɗallaji fof ko woni hokkugol kabaru hannde kamɓe ɓe kume anayi sabu a tawan les départements na peut être fait e ɓanti ministére eji men a tawan ministére fof ana jogui chargé de communication mais ɓe faami hannde ministére ɓe e hokkoɓe kabaru to a noddal Pinal TV joni o télé hokkoɓe woni haalde kabaruji o télé yoɓowo lempuŋaji télé joguiɗo talki télé wonɗo woni haalde les sariyaji kañum ko no gollirta noon les sariyaji gollirta kañ a noddi ɗum woni suko peut être yiisoto wari dari ko haalta ko haani yappede ko haana yoppede ko haani nanede peut être ko haana nanede fou donc loɓɓinan tan yaade kañ ka wattaɓe internet o tan voilà donc ɗum o tiiɗalla mawɗo je crois que certes ɓe ɓanti sariyaji ko naati e consaba nouvelle loi cybercriminalité mais fa joni o nokku an haani gollede omo haani gollede par ce que démocratie wala consaba joni min mi jooɗikin tan mbiɗa haani haalde fuu ko jimmi fof haalema ɗum gasata ɗum gasata kalɗo ɗo fuu wiye wona démocratie voilà ɗum gasata ɗum gasata sariya jaɓay ɗum jonnon sariya so antun hanɓe doggude sariya e peut être so tawi ɓe ana kamɓe jaati ana fanɗi sembe hen donc je crois que ɗum foti o kamɓe woni de foti kamɓe woni wala e waɗoɓe vidéo ɓe woni kamɓe yiɓɓe na jaɓɓunɗe golla arandira ngal ɗum a tawan e me e woni joni noon golla leydi a tawan tiiɗalla no yaha fou no safare tewtirte ɗum ko hani tewtede hande je crois que Mali yettike nokko vraiment ko naayi e consaba internet mum ko naayi e consaba whatsapp uji mum ko naayi e consaba vraiment kabaru no hani hokkirede je pense que ɓe hani tewde noɓe heɓirta safare hen jonno safare ji tewtama hen par ce que ɗa andi gollire laamugoɓe leydi ndi goɓɓe e hoore mum nanggama e whatsapp uji kabaruji mum tiiɗillaji heeɓi ɗum donc ñoppeli saria so a gasay aɗa yiiɗi wadde promotion ma so aɗa yiiɗi a gasay aɗa yiiɗi andede aɗa yiiɗi peut être ko haalata ko nane donc a hannan ɓe hanɗa ɓantude ɓe vidéo mani en ɓe saabu goɓɓe dow mum wuuri neɗɗo ko wuuri e muɗum anda wawa haalde ɗum wala hunde lobbere jonnon ɓe golla ɗum le golla saria oui par ce que joni sen ƴeewi ɗum ɗo joni eley oɗo wakkati joni sa ƴeewi joni leydi meɗen ndi leydi gonɗi e tiiɗalla banggal politique tiiɗalla dow baasi gonɗo e leydi meɗen ndi hay yimɓe ɓene homo fuu ana haala fayi e ley ñalaaɗe cakkitiɗe joni ɗe e banggal tiiɗallaji cakkitiɗi wadde banggal refndena goduɗo yimɓe woɓɓe ana jaltana kaala e whatsapp ngaji ana kaala e vidéo ji jalte jeehe nokku mani ɓe yimɓe maaniɓe kañum goni e hunde nde gaɗonɓe ni ɗum fuu a tawan ana woodi leydi ndi est ce que ɗum wona farrati jaati gondal hakkude ɓiɓɓe leydi ni na ɗum wona farrati leydi ndi jaati pati baasi mawɗo ko ɓuri mo gon e muɗum o ɓangga hen oui ɗum waɗi yo haala min mbimi kamɓe hooreɓe lefol leydi ndi ana haani tawede ɓe daro c'est à dire toɓe haani dartade kamɓe noddoɓe waɗe ni waɗire ni tawɓe wala daliluji mum ɓe wala bane haalde taƴoranno muɗum ɓe haana laatade yimɓe yoppiraɓe noon tan a faami donc ana haani tawede leydi ndi hooreɓe ɓum soni a noddi wiɗa yimɓe yehe ɗo na ɓe ana hen ɓe wala hen yiɗɗa haalde ko nayi e consaba haalen ɗum le terrorisme o donc haalu ɓe wala ɓe ana hen ɓe wala hen taw ono o jogayke wala dalili muɗum téléphone ma tan yimɓe hanɓe landede nodde wadde holla dalili ko hollata wiyede mani ana hen mani wala hen donc une fois que so laamu o waɗay ɗum tan anta laamu o vraiment o waɗay ko hani wadde donc eɓe hani wadde ɗum wajibi jonnon jama o ɗum faama hunde wotere c'est à dire a tawan étape so wari le étape justice donc kon saba taƴgol kabaru kañ e wakka tewtugol gonga e wala gonga ittida ɗum wala hunde yaafunde na yawunde
no jama fa tawe hande tan e janggo voilà donc wala hunde hande tan e janggo donc franchement no wi'irani kulleeɗi sunko watta jon noon aɗa andi goɓɓe ko heewi mbiɗa anda jaɓata ɗum aɗa andi heewɓe ɗum jaɓata ɗum donc ɗum hokko kabaru fou tappo ɓernde mum kañum hokko kabaru fou mi miila yella ana jaɓa ɗum donc jaɓoɓe ɗum ndu anda so ɓe wawi heɓde tiiɗalla donc ɗum wala hunde vraiment waddone deƴƴere e jaam le leydi ndi est ce que ɗum ɗo hoɗo woni darde me ɗumani maison de la presse na haute autorité de la communication eɓe jogui hen darde o golle bon haute autorité de la communication ɓen ko mum ko je crois que hunde fou ko haalete e radio ngaji e téléji feyi émission mum wonɗe mu joni o eɓe jogui ɗum a faami kamɓe darde men ane jonna ɓanti téléphone ma ɗum wala ça relève pas de la compétence des autorités de la compétence de la communication ɗum wala des compétences mais je pense que ɗum wakkati joni kamɓe ɗum ɓe waɗi peut être ko wiyete presse en ligne ɓe waɗi organisé presse en ligne voilà donc ɓe ndu ana waɗi organisé vraiment ko nayi e concevoir ko yoppete fou ɗum naata hunde tiiɗalla so wari harbata tan yalta ɗon ɗon a tawan tiiɗalla ko woni toon ɓe wondi e tewtude safare mo jella ɗum tiiɗalla mo ɓuyto mais Idrissa Sidibé an jaata dokko kabaruji aɗa hokka kabaruji sanne nene do aɗa andani kabaruji du sanne leñol meɗen ngol jaati hono jiiruɗa ngol e banggal kabaruji eɓe jiiɗi ɗum eɓe coobi hen est ce que eɓe hen hokkoɓe kabaruji banggal fulɓe hande si a ƴeewi yalla hono ɗum worri an e fam maɗa bon moi ni e yiwgol kan e famɗan pande je crois que Pinal TV ɗum yo exemple mawɗo a faami ana hani laatare c'est à dire no wi'urɗani leñol ngol ko hande wonko watte jonno ko hani waɗede fa joni ana wawi ana hani gollede fa ɓurani andi Pinal TV andi joni ko haalten ko leñol men o haala meɗen yo ɗengal meɗen donc ɗum ana wawi jatere concept promotion c'est à dire yalla ɗengal ngal haala ka kañ e leñol ngol au moins faame jonnon ko yiɗumi faamude ko yiɗumi haalde de neɗɗo no to wonɗa fou anda leñol kañum tan na ɗengal gotal tan wawa waddude yirwere mum na wawa na haalowo concept mi a tawa heewɓe an toon anda yalla mbiɗa haala fulfulde na feewi somi haali nde ɓe milta yalla au moins c'est à dire mbiɗa nande feewi donc peut être leñi no tawa fou leydi haalata leñol jonno leydi leñi haalata donc leñi no haalira ene haalde fulfulde joni a tawan goɓɓe nanan faman yiya an hoore min ley hen ɗum wala concept hande ko haaltin ko hana haalede e boobore nde hana haalede e na ceɗɗore na e markare na e borankore donc a tawan leñol ɓantata yalla feɓɓe famol ɓantata haala goto tan jonnon leñol no tawa fo a tawan kañ e leñi heddi ɗi wonko nangu leñol muguito kañum tan voilà donc kañum ka vraiment ɗum tan yiiɗi mais a tawan no yiiɗi famirde fou ana hani tawede no haalirte ni peut être jama o fou ana heɓa hoore mum ana yiya hoore mum ley hen kañum ɗum ana au moins ko yiɗa hande ene ko yiɗa hande a tawan peut être ko haalten ko heewɓe an toon ɓe wala fulɓe ɓe nana fulfulde sanne jonde nde ɓe wala peut être heewɓe ɗum a nanto a tawan markare a nana markare wala markare donc leñol kañ e haala wonko leydi leñi wonko happude radio ngabba nowre inchallah famminike sanne ɗum jaati waɗi Pinal TV c'est Pinal TV joƴƴini ɗo haalaji kewɗi woni ko kalteɗo Pinal TV ɗo bambarankore français markare koyre borore fou ana ɗo nen noon sikki wala Pinal TV ka hettay wiide hono fulɓe tan nen noon eɓe keññori woɓɓe ɓe fou eɓe kebde muɗum Idrissa Sidibé e banggal hono fa hande nantaningol kabaruji ɗi e ley oɗo golle e ley duuɓi cakkitiɗi joni ɗe an e hakkille maɗa e ley leydi meɗen ndi e leñol ngol fuu nantingol kabaruji ana wonde yaarude yeeso na hono ɗum worri est ce que kabaruji leydi ndi ana gonde yarde yeeso par ce que joni eɗen jiiya hono nokkuje kewɗe kabaruji kewɗi ɓiɓɓe leydi ndi si ana keɓa kabaru ko ɓuuri hewde fuu tawan radio ngaji international goɗɗi na téléji international goɗɗi ɓe kettinoto so ɓe keɓa toon kabaru fay so waɗi ɗo Bamako ɗo hewɓe tawan ana dogana hono kabaruji international goɗɗi kaaloji ɗi illa hono kabaruji ɗo Mali ɗo est ce que kabaruji Mali ɗi eɗi
jara yesso par ce que ana hani tawi woɓɓe tawi kañum en ɗo ana kettiɗo ko waɗi mali ko tawi journaliste e mali jaati ardoto haalde ɗum oui effectivement je crois que no haalurɗa ni noon ɗum woori jonno mi e yi'ugol ɗan hannde mi yiiti hannde on golle peut être on tendance fuɗɗi weƴtade joni noon tiiɗalla mum yo nokkuji dammamaji tiiɗalla mum hokko kabaru sana tawa gollal ngal gollatal ngal omo wawi wurde dow maggal tawi golle ma ana wawi vraiment ɗum naayi laatto gollal ma ankay wala fuu ko muyata et puis wala fuute haɓɓiɗa gollal ngal woni gollal ma angal wurne donc ɗum tiiɗal mo mawɗo ane leydi ndi par ce que hokkoɓe kabaruji ɓe a tawa ko heewi eɓe panɗi keɓal e ley golle maɓɓe kana ɓe gaɗa golleji goɗɗi soɓe keɓaɗo ɓe guura donc ɗum o tiiɗallam go'o arande to fof ɗiɗi o mum ɗum ko walda joni peut être fey joni e hooreɓe na te kabaru no hannuruma arandere nde a tawan so kibaruji ƴuyi te kabaruji ƴuyi peut être les département goɗɗo nana e direction goɗɗo fa hokko kabaru banayate Mali heɓa accès e muɗum heɓa no natirta e mum tiiɗalla anna e mum no aran joni noon je pense que hannde ɗum fuɗɗi weƴtade seeɗa ɗum fuɗɗi wayltade ɗum fuɗɗi weƴtade bon ɓen du so a landokin ɓe no haalurɗe ni hannde neɗɗo anda hokko kabaru Mali kañ emo hokkata kabaru Mali na mi anda so a faami sanne par ce que dokkoɓe kabaru ɓe ɓen woɗɗa ɓurde fe ɓiɓɓe leydi hewde ɗum an tiiɗi nahono donc c'est pourquoi no jama o doggi yeehi weeyi fou ɓe haalan acce faame mais moƴƴina ko wiyete sortie officielle donc je crois que hannde équilibre fuɗɗi warde ɗo tiiɗalla arande no wi'urɗani jama o a feyso tawi média peut être cagtiri na caggantoɓe tewta aran hannde ɗum ɓuytima seeɗa hannde ɗum tiiɗallaji heewɗi nan to a tawan ko heewi ana waɗa e leydi ndi aran neɗɗo fuu nanta gouvernement ana haala mo mais hannde neɗɗo waɗi fuu ɓe waɗan communiqué mum donc ɗum yoppete ndu e hokkugol kabaru bane disposition hokkoɓe kabaru ɗi donc hannde min kay e yi'ugol ɗan je pense que hokkugol kabaru ɗum fuɗɗi nangude ascenseur hannde ngabbugol ɗum fuɗɗi nangude laawol e ɗum wonde yarde yeeso so wona ɗum ni ele wakkatiji cakitiɗɗi ana wayi hono nantinoɓe kabaruji leydi Mali ndi journaliste ɓe eɓe ñakora faamu sanne hunde fuu ko waɗi faysi laamu o banggal muɗum to a tawan leyɗe goɗɗe ardete narrede illa nantinoɓe kabaruji bon sa narri goɗɗo sa haali fande laamu o haalde si laamu o haali tawan ko kalɗa arande ko kañum ko laamu o haali ko walda bon nene ɗum ɗo ɗin ɗon kabaruji ene jiiɓa hakkillaji yimɓe no mbiruɗa ni e marti kumpa e ley wakkatiji cagitiɗi joni ɗi hono laamu o kala ko waɗi fuu heure ngaji seeɗa ɓe jaltan kamɓe koye maɓɓe ɓe dokka kabaru o illa kabaru o nanga lawol gongol na peut être goɗɗo nanga ɗum waɗi ɗum manipulé sanne ɗum ɗon famminike sanne e Idrissa Sidibé en goɗɗi ke yewtere meɗen nde joni e mbiɗa andi hewata ko heddi e banggal yewtere nde e joni e ley banggal hono kamɓe nantinoɓe kabaruji ɓe ley gollal maɓɓe ngal hono fuu ɓe kaani wadde fa tawe eɓe mbawi wurde golle maɓɓe o sabi en jiika hono nantinoɓe kabaruji sikke fuu wala a nantinowo kabaru min mi nantinowo kabaru eɗen andi bandiraɓe min heddiɓe du no gorri e ley leydi meɗen ndi e hono jaati ɓe kaani wurrude fa tawe ɓe keɓa ɓe guura e ley gollal maɓɓe ngal hono no kalduɗa jonni sabi ko ɓuuri hewde nantinoɓe kabaruji ɓe fof a tawan se wona hono won guiɗo ma goɗɗo na jiɗɗo golle ma ɗo mecci ma seeɗa fou fay coggu essence maɗa tawa ana tiiɗorima par ce que ko keɓata e ley golle maɗa o ko a tawa ana waɗi ɗumani bonenne sikke wala ana wayi hono ɓe fawi ɓe e dow ɓeɓe dokkata kabaruji sikke wala donc so ɗum ne so waɗi tan a tawan so ɗum waɗi haalde gongal ti haalde gongal par ce que a haalan ko yimɓe ɓe waɗanoɓe maɓɓe koɓe jiɗi ko oui donc Mabba Bourou no wi'urɗani kañum a tawan dow nokkuji jammamaji ɗum safari no hani tewtede goɗɗum sana leydi ndi daro to hani darade ɓe anta jaɓuɓe tewɗe ɗum woni papier ji kañ e ɗum wiyete talki moƴƴina organi muɗum darna ɗum yoɓa impôt en donc sana leydi ndi walla organi en na chose o e cuuɗi kabaruji hokkanɗi kabaru dokkoji kabaruji andaɗi jaɓinaɗi yaaɗi wonɗi ley saria leydi ndi ɗum woni leydi ndi han darade ɗum joni noon tiiɗalla mawɗo anne ɗum leydi ndi ana fanɗi ko wallata ɓe
ley ana yahay duuɓe dammamaji han jaati aɗa andi kabaruji mi heewi fewi ko ɓe ñokkata ɓe hokka bane haalde hitande fof wiyete e ala presse o di Allah mawɗo anni e muɗum yide ɗum woni go'o ɗiɗi ɗum wala heɓaɗo fuu harbata ummo joƴna entreprise presse sana waɗa étude ma enquête ma vraiment naara somi joƴini ɗum woni conservateur na somi joƴini radio nam somi udditi na mi joƴini journal ama ko hanɗa waddude e kay ko hanɗa adde jama o yoɓa e mum ɗum sana tawa au moins tawi ɗum wajibi e maɗa donc tati mum ɗum no wiɗa ni sana journaliste ɓe anta ɗum hokko kabari ɓe anta ɗum gollal ngal waɗam ngal mi waɗata faami heɓa ɗum woni jawdi ndi haajami hen joni noon mi waɗan gollal ngal e dow saria gollal ngal ko haali ko donc je crois que ɗi tati so ha safare heɓani mum an hasi Allah peut être ko tewte ko ɗum heɓe kana tawi ono nantinoɓe kabare ɓe jaati ɓe anda saria golle maɓɓe voilà tawi no tiiɗi fuu ɓe jaltata e dow ko saria wi ko no tiiɗiri fuu voilà ay nenno ɗum hono nokkuje ɗe jaati hono ɗe ɗum woni radio ngaji e télévision ji lillamo tinno walla ɓe e dow sembe faaɓe keɓanoɓe joɓira golloɓe ɓe padi golloɓe jalta e dow hani ko hani golle ko famminike sanne bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV en goɗɗike haala sanne Idrissa Sidibé no mbiruɗen nani nantinowo kabaruji nenno andaɗo ɗo sanne hande ka e ley journée leydi meɗen ndi foof andon tan omo anditire Diandio Massa mi anda hono woni Diandio Massa mabbo ɓuuri je crois que ɗum peut être cagga e waran wari ɗum joni noon e haalin ɗum joni noon randi minen peut être jonde ɓinguel adre mi jonde an nangue sanne et puis jonde ɗum ana naata e ko hanɗa wadde fou ana han tawede mi peut être mi waɗa rappel seeɗan peut être nanoɓe bowrankore nde ɓe anda jonde nde wonko wadde ɗum sana ɗo fate woni mi hande ɗo neɗɗo fou wala le galle amen peut être mo wala pullo boɗejo haalowo leggo galle o donc vraiment mi torkoto ƴuwanmi seeno bobolla laamu brani jonno e peut être dawɓe a faami illa e mamiraɓe naati le pondoor ndi anda to sanne warle laamu bla wari fa jooɗiri ɗum woni doyla hannde donc vraiment Diandio Massa ko haalɗa ko c'est à dire aran min gollal ngal mi naati ko hunde nde yiɗmi sanne donc illa e sukako Coumba Sidibé ana yima jimol mum toon donc ɗum wonno générique ama Diandio Coumba Sidibé ɗum wonno générique am donc sukako ɗon mi pammarel vraiment illa e 7e 8e comme ça ɓe yi mi nangui micro ji c'est à dire e ley jama hewɓe e haalaji ɗi haalumi c'est à dire ɗum wala haala sugo donc nde ñande wonko ɓe fuɗɗi ɗum kamɓe hooreɓe radio ngaji kay e jama tawaɓe toon mi saare doyel nde inde nden toon ƴuwi wi joni ka Diandio Massa famille ko sanne en mbawi gabaru Diandio Massa o andinin ɗo wiide fa hande kanko Idrissa Sidibé o no mbiruɗen ni sikki wala o pulla boɗejo noon joni noon omo sembini e banggal ɓiɓɓe leydi ndi fou poto e makko e hertanaki leñol tan ka omo waɗanno leñol ngol kala ko o wawi fou minen gollidi makko ɓe miɗon andi ɗum e makko sanne sanne sikki wala nokku fuu ɗo min caggi omo saggita men andon du o jangguinowo école andaɗo du sanne sanne elle leydi ndi o jangguinowo école wona hono no minen bañaji ɗi min gorriniɗo min bañaɗo jonno min somi urino somi neyɗi soɗi weedi somi garti wende tan sa warti majo yatta naɗalle classe ne ummima fa tawa famminike sanne e joni e Idrissa Sidibé e noddande hondu joguiɗa fewde hande e ɓiɓɓe leydi ndi foof no média o wurri hande ni e leydi meɗen ndi sabi eɗen andi média o gonga noon omo jogui nafa ka banggue goɗɗo o du omo jogani ɓiɓɓe leydi ndi torra sanne yimɓe ñalla ana jennodira les réseaux sociaux woɓɓe du ñalla ana dokka kabaruji bawɗi waddude fitina hakkude leñi na e leydi ndi jaati noddande hono joguiɗa fewde mabo ɓuuri goɗɗo tafon fou mi barkina on mi salmina hoorere ɗum woni hooreɓe vraiment Pinal TV mi ñaagoɓe du'o mi so'o mi du'inoɓe mi wiya vraiment gollal ko watte ko e jaago toon e ñaago toon Allah fa joni Allah wadde moƴƴere e jaam e leydi ndi ko wiwɗa ni no wiwɗa ni min noddagal ngo joguimi vraiment miɗo yiɗi jamaru men leñol men goto fou
jaɓa tewta ɓatto ɗum woni laamu o holla no woori haala no woori holla ɗum neɗɗo fuu ɓura ɓane haalde kañum e hoore mum naata ɓiɗɗo leydi donc hooloɗi hoore meɗen jaɓini hoore meɗen anden ko golletin ko neɗɗo fuu ɓura en e leydi ndi sikki wala vraiment min ɗum ɓurmi yiɗde fa jamam o faama sabu so a sikkitiki hoorema a waɗi hoorema neɗɗo sikkitaɗo donc a muggitiki sera a muggitiki sera donc ɗum wonko wawi ɗum wonko waddata a tawan ko hana ko fo sana an ɓuuri min kañƴe bane haalde goɗɗo kadi homo wawi holde hoore mum kañum ɓuuri bane haalde ɓiɗɗo leydiyaako ɓuuri en voilà mais sana enen hoore min jaɓinen ɗum a yinnoɗen jaɓɓon ɗum jaɓanen koye men hollen ɗum tawe ɗenna e leydi ndi jaati ɗum woni go'o donc ɗiɗi ɓen ɗum jaati e ñaago toon fa joni Allah hokku goto fof hakkille lobbo woni hoɗum yiɗde hoore ma yiɗde ko wonduɗa anda fina tawama kañ e ɗum jaɓɓunde leydi ma tewten anti diinaji ɗi gollete ni ana jogii nafa sande so yi tiiɗallaji ko heewi ana heɓe jamama e hannde a tawan ko haalete ko heewi ko haalete ko kañ ko watte ko walda donc haalaɗe golleɗe an luttude sukaɓeɓe kañƴe mawɓe ɓe anta tan hannde leydi no laatiri fou nokku no laatiri fou goɗɗo fou ɓura goɗɗo hen sakku fou sariyaji Mali no haalirni so a ƴeewi nokku goɗɗo waɗa nokku goɗɗo lebbi jeegon tan donc a naatiki dugulede toon aɗa wawi tewde fe maire yako toon mais pourvu que sariyaji leydi ndi ko haala ko aɗa yiya ley hoorema leydi ko nayi e far hokkoɓe kabaruji peut être wonɓe les presse organisé et encore les presse vraiment anda ɗi je pense que min wala fou ko wawi mi hannude ɓen ko nayi e conserva gollal ngal ɓe modibaɓe ɗan sakko fof onon no woori ni jonnon sukaɓe waɗoɓe téléphone ngaji na mawɓe ɓantoɓe téléphone ngaji vraiment waɗ action ngaji goɗɗi filme na tewtira inde na tewtira nafa hen so o kadi naato conserva tiiɗalla e dow leñol ngol na dow leydi ndi je pense que wakkati wari goto fof ana haani yowde junngo mum dow hoore mum miilo ko waɗi a faami sabu ko haalata ngorako ko haalata na darde nde haalata nde peut être ɗum so wadda e tiiɗalla peut être dow yimɓe ma tan ɗum waddata jam jaɓni hoore min jaɓɓin ɗum sariyaji leydi ndi jokke e muɗum min kadi ni foti ko yiɗumi haalde mi salminima sanne vraiment mi salmini hooreɓe télé Pinal TV mi ñaagui ndu vraiment Allah waddu jaam e moƴƴere e leydi ndi aɗa andi so a noddi bobolanke senanke bobolanke wiɗa hanne bane haalde haala masinankore ɗum taw yaafa wakkiteji de bon hande tan haala kakano fammini sanne fulfulde nde fuggo toon aɗa andi fulfulde nokku fuu ɗo jeɗɗa si kalɗa fulfulde nde so pullo woni fo aɗa faama sikke fou wala famminike sanne a jarama sanne aywa e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ɗo woni ko kedduten en sakkike meɗen mo mbiɗen journaliste du nantinowo kabaruji inde ande hande sanne e ley leydi meɗen Mali ndi Idrissa Sidibé omo gollana en du e ley suudu radio e télévision renouveau andon du o jangguinowo école e leñol meɗen ngol woni hon ko jeeya omo waɗana leñol ngol de fou ko wawi no mbirumi ni nenno sikke wala o neɗɗo du hono tedduɗo ka o wona neɗɗo mawninkiniɗo ɗum saabi so jaɓi yoppude golle makko fou o tawde e meɗen ɗo hande min e hoorem mbiɗa andi omo heewi haajeji sanne saabi leñol ngol noddi o ɗum saabi so yoppi haajeji makko ɗi fof o wi so tawi ni leñol ngol noddi o ko tawda fof o yoppan o tawde e leñol ngol saabi ɗum woni hono ko woni ɗum du woni ko sakitirto inchallah aya ɗum ne en jettimo sanne kanko Idrissa Sidibé o fammini en de ko heewi e dow ko tewtitenna ko jokki hen tan e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no goroɗen hande ni en fu eɗen kaani waylitinde ala haali meɗen o hono ko kanko Idrissa Sidibé o haalani en ko sa kaalawo anda ko kalata anda no kaldata anda wakkati mo kalta e muɗum o du ko woni neɗɗo fof kaalowo kaldowo e ɓiɓɓe leydi fof ana hani tawi neɗɗo jaadirɗo tewtowo goonga sa wona jaadirɗo tewtowo goonga fof anda saɗa jooɗi aɗa haala heeɗiɓe ma ɓe na ƴeewoɓe ma nde nda woyiɓe mboyan
sa a jali ɓe jala nenno sa haali ko boni ko kalɗa ko ɗum ɓe jokkata nenno gattenen ɗo hakkille ɗum ne Allah hokken fo hakkillaji lobbi en kaddi ɗo e kabaruji meɗen ɗi hannde ɗen gaɗa du'aw fa hannde no jaam wartirta e ley leydi meɗen Mali ndi Idrissa Sidibé a jarama sanne a yettama mobbo an Idrissa Sidibé merci beaucoup vraiment merci bandiraɓe en kaadiɗo Allah hokke e yontere waɗore merci beaucoup